weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e hettiyan yeeɓiyankoɓe weltare tv futtakkusana yoni to guijiɗon to sadela to wudduru to nima to ali wuure to keeɗeɗe to doodu to jowol rewo e jowol worgo to jalko on takkusan juulam ha e nder galle ceerno aliou thiam to Wourossogui ha to galle ceerno Mamballi to Dunga e Kottari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie sababu kewgol jellitgol rafi covid 19 Mohamed Cheikh El Ghazouani tijjinoɗo jillu mum alkamisa hande o e nder wuuro Sehil Babi o waɗi annulé woni tigui o hayti nguɗon jillu to leydi Sénégal ko rafi kulɓiniɗo rafi kabniɗo taw ko rafi uube e puuƴe mo awoɓe itta ɗum e nder maaje kaɗɗe leydi Sénégal e oɗo saaha joni kañum tawate nder leydi hen to leydi Mali banda o hoorejo leydi ndi o joddima e commandant taw ko Amérique naɓe gartiɗo dendagal opération ngaji batteɗe nder leydi Afrique ɗe hinde Africom to leydi Burkina Faso ko ñande aletno gasi ɗiɗi lewru novembre gonɗen ndu woni suɓgoji hoorejo leydi e suɓgoji sarɗiyeji kala oɗo saaha joni noon catala seniɓe kolli tigui woni dendagal matériel maɓe fof koko paari e oɗo saaha to leydi Nigéria Boko Haram waɗi jango mum ɓe liiɓi hélicoptère goto ko famdi kala yimɓe jo jamureɓe mbasi hen pittali men to leydi Algérie dadiɓe halfinaɓe ndenka e kisal keeri leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe nangui terroriste ɗiɗaɓo taw ko ummornoɗo nder leydi Mali ene yiiɗi nadde nder leydi he mo jeeyano temedde ɗiɗi woppitonoɓe ko ɓoyani e mbadi gossodiral fate goppitogol ɗeɗon dahanoɓe nder leydi Mali bisimilla moon ketti hotondirte joni joni jañoɗen الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo hono Bokara Gorbal Sy to Dakar ko miñuma duttiɗo Maktou Layla Bokara to leydi France ko miñuma duttiɗo El Hadji Malick Sy to Dakar ko Sehila Muma duttiɗo Manka Sy ko keynuma duttiɗo to Guijilon Sada Ndiaye maire mo Guijilon ko Sehila duttiɗo Padɗu Guela Manka to Nouakchott ko Baɗuma duttiɗo Mansour Gakou to Nouakchott e Gaysira Dala Sy to Guijilon ko joom suudu duttiɗo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe kadi eɓe dutta duwawuji dendagal bandiraɓe e sehilaɓe kala caggal kay jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe hen banggue kaw mabɓe hen banggue biyetenoɗo Amadou Layla Sy ɓurno lollirde ko Hammadi Gorbal Sy o yalti aduna koto leydi France kono ko gartirteɗo e nder ko gartirteɗo to Sénégal hollirama noon ɓe cuwata o nanggude ñalngumo foti goskiki foti artirede kono nde o wawi artirede kala maɓe mbawa haalande on hano hannirtini yettiniɗo wulago ngo noon ko Mansour Gakou tawateɗo e nder Nouakchott ha joni koye on fannu keddoɗen batake jaam gonɗaɗo hono Diallo Oumar Abdoulaye Ndoño to dolaji tentuɗi Amérique jettiɗo ɗo wulago ngo Diallo Hamidou Ndoño to Belel Seno ko mawnuma duttiɗo Diallo Abdoulaye Ndoño to ñomel ko mawnuma duttiɗo Diallo Kalidou Ndoño to Sedelma ko miñuma duttiɗo Dialla Adama Ndoño to Nouakchott ko miñuma duttiɗo Diallo Abou e Diallo Daoud to Nouakchott ko miñiraɓe duttiɗo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe kala e dendagal bandiraɓe e sehilaɓe kala magamanaɓe Guidi maganaɓe Nouakchott naɓe dowlaci wonɓe to Amérique naɓe ustare jinnaɗo mabɓe biyetenoɗo Diallo Ifra Nduño noon koto Nouakchott o yalti aduna o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeetati pawɗi seeɗa o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeetati pawɗi seeɗa yettiniɗo wulago ngo noon ko musidɗo men sehil men Diallo Oumar Abdoulaye tawateɗo to dowlaci dentuɗi Amérique dow inde ceerno Habou Diallo hooreji heblo sukaɓe Afrique en nulti duwawuji men faade dendagal ɓesguji mabɓe kamɓe maɓe julɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna allahumma amina.
docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djibiso gonnoɗo jillu muɗum toon to Bamako lamorgo leydi Mali ene tawi oɗo saaha mo gonen e lawol faadude toon to Kidira ɗon ɗo woni pharmacie makko kala taweteɗo e nder région mo Tambacounda so tawi ari ha to Kidira juma mawɗo mo Kidira ma tawɗon pharmacie docteur Djibiso kala ko cohluɗa e leɗɗe ma heɓ cefroɗa cella so tawi ari ha to Barkewi wuuro galle ceerno Sari Boubacara Haydara ma tawɗon sohna Aminata Amadou Sow ko woni kalfinaɗo pharmacie docteur Djibiso so tawi a ari ha région de Matam aɗa wuuro Matam nattude wuuro Sogi ma tawɗon pharmacie docteur Djibiso nottotoma ɗon ko biyeteɗo Makka Bana kono ne kadi Dakar Kermassar lawol faade Mbon are Tampa sa ari ha ɗon ma tawɗon ceerno Baba Dia kam nottotoma docteur Djibiso ene welti ngam oɗo saha habrude dendagal bandiraɓe Mauritaninaɓe jaɓɓoɗemo ɓoyata ma on jimo toon to kay haydi ha toon to Makama kala ngam andinde on docteur Djibiso oɗo saha mo goni ne jogui siroji so tawi neɗɗo wawa fasnude leɗɗe walla yarde leɗɗe ma yar siro kala ko woni tooke ɓanduma sammita ha laaɓa siftinde on docteur Djibiso ko safriyanke gana yoga ñabbuji cuuɗiɗi so tawi a noddi a jokkodire makko kala rafi mo joguiɗa so tawi a haalnimo so tawi wonko o wawi hen ma o yon wawi hen so tawi o wawa hen ma o tindini ɗo poɗɗa yaade sa yiiɗi jokkodire docteur Djibiso mbatta ko 77 924 16 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 77 341 96 51 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 siftin ɗon docteur Djibiso ene safra kala ñaw sa jokkodire makko kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa 19 lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗo e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba on ñagama yafuya noon e kirgol habruji en mbaɗino habruji ɗi guila takkusan kono ɗin habruji ɗi mbaɗɗen koko loggi to banggue technique kede ronkuɓe yo ɗin mbaw yettade ko ɗum saabi noon ma mbattuɗen kabruji goɗɗi e oɗo saaha joni noon on ñagama hen yafuya ha joni kabruji men e nder leydi kabruji men puɗorɗen kono leydi Mauritanie hono mbiruɗen e gardidi kabruji men Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi ndi omo tijjono tigui ñalawma hande o omo tijjono e jillu makko taw ko jillu ngo ɗaminino wadde to Sehil Babi jillu no wadde Sehil Babi taw ko jillu gollal ngo balle ɗiɗi o ɗaminino wadde to nder Sehil Babi kono hollirama noon ñalawma hanki o e saaha maɓe joɗino jonde jagoɗo woni conseil des ministres e nder jonde he noon ɓe mbawi tigui hollirde wonde ndiɗon wonde tigui wonde nguɗon jillu ngo ɗaminno wadde ngo hayti saabi ngo haytude noon ko oɗo saaha joni ene teska tigui ko fati e oɗon rafi biteɗo covid 19 no yoga kay e leyɗele tawte oɗo saaha joni rafi on ƴelliti hen no fewi e ɗum ɓeydo no fewi ko ɗum saabi noon kanko horejo leydi ndi o haytini nguɗon jillu saabu kay eɗen gandi rafi o ɓuuri yidde tigui ko moɓodiral e ƴiñodiral yimɓe o holliri noon so tawi kay o waɗi jabbugal e nokkuji yimɓe hewɓe ne jalta pour jabboyade mum yimɓe ne ƴiñodira hen ɗum noon ne wawi tigui daɓodiral waɗa hen ko ɗum saabi noon kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi ndi o wawi tigui haytinde nguɗon jillu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen boña windere woni banque mondial ɓe mbaɗi cimtol mabɓe ko fati e nder leydi Mauritanie taw kadi koko fati e bindide golloɓe kolliri tigui e nder leydi Mauritanie e nder temedere kala hen yimɓe sappo ko famdi kala ha e oɗo saaha joni ko ronkuɓe winditade ha woni ko wite enrôlement état civil ɓe kolliri kadi ɓuuri wawde tampude ɓe jogade ɗen caɗele ko miskineɓe Allah e ɓeɗon ɓaleɓe tawa kadi ko fulɓe ha tengti noon e ɓe
en fulɓe taccinanoɓe nawo to banggue caggal leydi caggal nde gartuno noon yo gay mabɓe hay oɗo saaha joni ko ronkuɓe hebde kayitaji saka sukaɓe mumen mbawa winditade ɗum noon ɓe koloriti ko caɗele mawɗe no fewi wonande kay sukaɓe mabɓe yiɗɓe en sukaɓe jinnaɓe kayɓe sukaɓe mumen jiiɗi janggude école aji saabu yo gay école aji kay hollirama neɗɗo wawa nadde école aji to ala kayitaji kadi holto neɗɗo heɓata wawa wadde kawguel ɗon to jomum ala ɗiɗon kayitaji bindirgol ɗum noon e oɗo saaha joni ko caɗele mawɗe no fewi wonande kay yoga e yimɓe tawateɓe e oɗo saaha joni e nder leydi Mauritanie noon siftinde on eɓe jogui kuulal taw ko kuulal 003 2011 ngal waɗano ko fate enrôlement état civil hollirde kay wonde kala Mauritanie najo ko fate kayit jibinande e ko fate kayit dewgal e ko fate kayit ceergal kala ha e kayit mayde kala ma joomum la budda wawa jogade kayit on hano hannirtini taw ko binditade au centre d' état civil ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie Ahmed Nan wula Soudouba ko gouverneur woni waali mo région de Gorgoro alarba hanki o noon o yaɓi koyɗe makko alarba hanki o yaɓi koyɗe makko o wawi yaade kay ha to galle Concorde Gaye Sambeyal Gaye to Concorde Gaye to kay hayɗi tawa o yeehi noon ko dow inde hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani nayimo toon noon ko yettinoyde duwawuji makko caggal jaltugol aduna Sambeyal Gaye ɓurnoɗo lollirde Concorde Gaye jaltunoɗo aduna e ɗeɗo balɗe waali o noon nde yetti toon holliri tigui ari ko yettinde duwawuji mum tawa kadi koye duwnolal dow yamirore hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani kañumani limo to noon andinde kadi ɓesgu Sambeyal Gaye e koreji mum kala wonde omo fecce mumen sunare nde kanko waali o noon o arani goto mo arde hakkima dio kay haydi omo ardi kadi e maire commune mo kaydi haydi e wondude e autorité ji sécuritaire halfinaɓe ndenka e kisallaka haydi yoga mumen o ardi o de yetti kadi o yaltini enveloppe taw ko enveloppe on waɗi 1 million haalisa ugoya e limore hinde ɗen ɗum noon o holliti ko dow inde horejo leydi ndi yamirore muɗum wawi rokkideɓe kay no ɓe ballitorto ko fati e oɗon guenayse kanko noon taw kadi ko joguinoɗo konngol galle hono imam Mohamed Lamine Gueye o holliri hen weltare makko no fewi weltare makko noon e nde nguɗo kay weltare makko noon e yettinde kay hoorejo leydi ndi e kanko waali o yaɓɓude koyɗe mabɓe arde yettade kay ko fate yettinde duwawuji mum holliri kadi hoorejo leydi ndi ne teska e nder leydi Mauritanie guila o are laamu kay fade ɗo saaha joni nder leydi he kala dañɗo bellam omo fecce mum bellam kala kadi keɓɗo sunare omo renda e muma nde ɗon sunare kadi ko ni tigui hoorejo leydi foti siforade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e dow lawol goudron bitengol route de l'espoir ko accident muslo waɗi toon accident o noon waɗi koto tolno wuuro witengo Tentan ene tawe e nder région de Hoddel Harbi e nder région de Hoddel Harbi noon ko camion ngaji ɗiɗi taw ko camion ngaji poids lourd ɗiɗi kañumen perɓodiri toon ko famdi kala hollirama yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen hollirama noon Allah accident o musde hulɓinade yoga e ɓeɗon mayɓe ko ronkuɓe yaltinede e nder ɗiɗon werlaji la budde kay ko wiyete grue woni lengge ma wawa arde suutaden on kay camion to ɓel wawi nade coɗɗo ɗum yimɓe mbawa goski ɗi mbawa sortede ɗum noon hollide tan e oɗo saaha joni musgol oɗon accident ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade gollediɓe mum ɓe kolliri ñalawma alarba hanki o kikiɗe wonde nder leydi Mauritanie ko sappo e jeegomo neɗɗo ko nder leydi Mauritanie ko sappo e jeegomo neɗɗo tawani piɗa rafi covid 19 ɗum noon ko caggal nde saptemedde joyi sappo e joyi neɗɗo kolkisano ɓen sappo e jeegomo tawaɓe ne gonde rafi o kamɓe kala ko wuuro Nouakchott légal tafresene ko sappo e ɗiɗo darnayima ko neɗɗo goto arvata ko yimɓe ɗiɗo ilmina heeɓi neɗɗo goto e nder ɓe cellanaɓe ɓe kadi tato hen kepti cellal mumen hano hannirtini parti galluji men hen ɗiɗo kawrino e kawri Allah dialla e oɗo saaha joni leydi Mauritanie tuggi koye fo naati leydi ndi faade oɗo saaha joni jara ujunnaje sappo e ujunnaje jeetati e yimɓe sappo fiɗaɓe rafi o hen ujunnaje jeeɗiɗi temedde joyi capanɗe joyi e tato keptino cellal mumen hano hannirtini temedere capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo kawrino hen e Allah dialla ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so ɗum wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen no mbiruɗen e gardidi kabaruji men e oɗo saaha kala ko rafi kamniɗo rafi kulɓiniɗo mettuɗo nefriɗo tawte nder leydi Sénégal rafi o noon tawa kadi hollirama ko ɓen awoɓe yahoɓe nder ma jektade awoɓe ko ɓen mbawi addude rafi o noon ko jomum ɓandu jomum e nguru rafi nguru woni tigui uube e puuƴe uube kulɓiniɗe e puuƴe puttata e ɓandu jomum guila e juuɗe jomum ha e yesso teni jomum e huuɗoko kala ha e terde jomum kala rafi o ne futta hen no fewi rafi o kadi ko rafi jawɗo daɓodiral mum no fewi kadi ko rafi donkaɗo yitede oɗo saaha joni rafi o hollirama e nder waktuji capanɗe nayyi e jeetati woni nder balɗe ɗiɗi ɓe jaranno ko capanɗe jeetato neɗɗo taw wonti temedde ɗiɗi neɗɗo rabaɓe
hollirde tan gonde jawgol oɗo rafi e kewgol makko e oɗo saaha joni nder leydi Sénégal rafi o noon ɓe mbiyata ɗum tigui ko maladie mystérieuse tawa kadi ko Thiaroye sur Mer ko toon rafi o feeñi yoga e ko ɓuuri hewde noon fiɗaɓe oɗon rafi ko yimɓe Thiaroye naaɓe tawa kadi ko awoɓe hollirama noon yimɓe jeeyaɓe to Mbour e yoga e guure goɗɗe ko awoɓe kañumen koyemen piɗama oɗon rafi hono waali hono tigui gouverneur Dakar gono gouverneur région mo Dakar biteɗo Alhassane Sall o hokki yamirore kay e oɗo saaha joni hay goto walla rikki kadɗoje kay wonde ko interdit e oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal yaade maaje kadde to awoyde ɗum noon ko jogade kulhuli kay wonde yimɓe wonɓe nder maaje toon tawa ko wonduɓe e Mboroso guila jaadi toon naaɓe walla so tawi Mboroso nan nder maaje to guila woɗɓe jaadi toon nandaɓe e oɗo saaha joni noon dendagal ɓeɗon fuɗɗiɓe yitede no piɗa oɗo rafi kamɓe kala eɓen nanga eɓe ndumba tigui e nder galle goto e nder galle goto mo mbiyata maison de femme woni tigui galle rewɓe tawateɓe to Thiaroye sur Mer échantillon ngaji noon ƴettama e mabɓe ƴettama kadi e diƴƴe maaje ɗe beele kay ene wawa andede oɗo saaha joni holko saabi oɗo rafi e holko rafi o safrorte ɗum noon e oɗo saaha joni ko comité de crise e ministre de la santé kala nan darino dole mumen ha ponno gam wawde ñippude oɗo rafi taw ko rafi kulminiɗo rafi kamniɗo eɗen mbiya tan dendagal bandiraɓe men ne mbattata hakkillaji no fewi kala neɗɗo teskiɗo hayso ko puƴol gotel e ɓandu mum nde dogata ko ɓuuri yawde e yaccade wawa yettade docteur eɓe kadi nentoɗen no fewi ha tengti e hoɓɓe ummotoɓe nokkuji goɗɗi ne gadda limɓi e nder guure men ɗum noon foof je mbattu hakkillaji no fewi e oɗo rafi kamniɗo no fewi ha joni kabaruji men e nder leydi Sénégal dadiɓe halfinaɓe ko fati en nden ka ikkisal Dakar ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti réseau mawɗo no fewi taw ko réseau mo fedde yimɓe tatoɓe noon dartorno ko wadde passeport uji fenade rokkirde visa ji fenade taw ko visa ji Schengen woni tigui fayoɓe nder dongro Europe ɓen noon koɓe tato kamɓe tato ɓe noon mawɗo cerveau fedde nde ko gorko ɗiɗo heddiɓe ko rewɓe hen debbo goto ko Sénégal najo debbo keddiɗo ko congolais woni Congo najo ɓe gonno noon koto wiyete point E nder Dakar ɓe jogui noon restaurant moɓe mbiyata restaurant le relais tawateɗo to point E ko ɗon noon nokku noon ko ɗon ɓe ɓuuri wawde fottude e dendagal client mabɓe yiɗɓe fewrenede visa ji yiɗɓe rokkede passeport uji hen gorko noon caggal nde nangga rewɓe ɗiɗo ɓe noon e oɗo saaha joni koko portilaji majji woni ko yiiɗade jiilaw cattude no fewi hollirama kadi nde police o waɗi losgoji ɓe tawama tigui e nde ɓe tawa tigui to bureau ji mabɓe to eɓe jogui toon machine aji taw ko machine aji pewnoji guila ko fati e passeport uji e machine aji kewɗi goɗɗi ɓe tawama kadi ɓe jogui cachet ji woni tampon ngaji kewɗi taw ko tampon ngaji bowe laaɗe diwoji woni aéroport uji baɗɗi tampon ngaji arrivé e départ kala e nder ɗina tampon ngaji noon en tawe hen kadi tampon ngaji taw ko aéroport AIBD woni aéroport Blaise Diagne mo Dakar e oɗo saaha kadi tawama ɓe jogui carte séjour aji kewɗi ɗen carte séjour aji ɗi fenade noon hollirama tigui ene sikka réseau mawɗo o moni cerveau mawɗo réseau o tawate tigui ko turque ko debbo kañum neldataɓe dendagal séjour aji ɗiɓe mbawi sohlude oɗo saaha joni lesgoji jaaƴi nana mbaɗa e mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to wiyete Sinthiou Godaguen ko wuuro tawatego e nder commune mo Sandiara e nder département mo Mbour kottana Mousso waɗi toon ko hulɓini ko hamni waɗi toon ko sagata gorko goto kañum tigui ƴetti laaɓi sagata gorko biyeteɗo Godela Sène kañum ƴetti laaɓi o hirsi jinnaɗo makko gorko woni bam makko o hirsi ɗum ha o hirsi leydi non kirstugol musgol no fewi hollirama tigui nde o gayni wadde ɗum ko ɗon kadi o yeehi ha to guese o tawi toon miñi ko ene mawni ko ene o andini ɗumen kay wonde o hirsi jinnaɗo makko ko ɗon noon dende ɓen garti kay ɗi mbawi tigui ɓe ummi toon gari tigui tawi o hirsi jinnaɗo o ɓe kolliri hollirama noon oɗo hollirama noon o wona karɗo cellal no fewi omo wondi e rafi hakkille hono holliri jeyde nde kono noon hollirama kam hay goto miijinoki mo wat gueɗe baɗini haɗani noon e oɗo saaha joni kanko baɗɗo ngallon ballal mo tawi tigui juuɗe gendarme aɓe to Sandiara e mbadi kay garde à vue goski babiraɗo o noon e oɗo saaha joni tawi to morgo mo Grand Bourg ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen maire mo Grand Yoff o holliri tigui wonde e sumgoji tijjari mais Grand Yoff biteɗo mo Diop o holliri tigui wonde sumgoji tijjari sumgoji paaɗi hoorejo leydi Sénégal tijjari ñande nogas nayyi lewru février 2024 woni tigui ɗo e duuɓi nayyi o holliri ɗiɗon sumgoji so jettoyima kamɓe woni mbiri mabɓe moɓe gembata e lande mabɓe ko oɗon biteɗo Khalifa Saleh gonnoɗo maire mo Dakar caggal kay holliri guila Khalifa Sall yalti kay kaso faade oɗo saaha joni nan dari kay jokki jillu mum e nokkuji kewɗi e galleji kewɗi e yettade yimɓe mawɓe no fewi foof noon koye mbadi kay anje taƴodiral hakkude mum e ɓeɗon makko holliri noon kanko Khalifa kanko noon maire mo Grand Yoff maire mo Grand Yoff o holliri tigui
wonde sumgoji tijjani ko odona Khalifa Sala wonata maire mabbe wonata tigi candidat mabbe ko fati sumgoji horejo leydi ha joni ko leydi Sénégal keddoden e nder edo balle kala teska tigi kewgol danne suude rum woni le kala desem ene teska kala nyaloma e dum beydo no fewi kala nyaloma kadi bila mayobe maaje kade de ne beydom ko dum sabi non hollama ndara de do balle neddo galle goto e ndara falde e ndara Tiwawon galle goto wasi sappo e go neddo e yolayru woturta ko lana mabbe yuno fedde ciatal wite ngala maison de wite de villa immigration be kolri tigi be ndar jokki golle mabbe wadde sensibilisation halande bandirabe ne nentoto de don danne susude dum be mbawi kadi yettade ha ton to Tiwawon yettinde duwawuji mabbe tagal kayim odo tana baddo ton ha fodde sappo e go neddo fami goto wasde pitali men e de don maaje kade ha joni ko leydi Sénégal keddoden Abdoulaye Diouf Sarr ko jagodo kalfinado ko fate cellaladi kanko e gollidi makko be kolri nyalawma hande o wonde ko sappo e do neddo tawabe tigine fidam rafi covid sappo e jeenay dum non ko tagal temedde jeetor neddo tumunobe ko rafi o kolkisa hen sappo biden sappo e do tawabe ko fidabe ben sappo e non hen nayo ko wite contact civil jeetoro heddibe kala ko ka communautaire be kolri kadi e nder be cellano be hen jeedido kepti cellal men hano hanirni pati galleji men tatone tampino fe ma balliteto fofango hay goto non hawrani ela jalla o holliri non afi ko nati leydi Sénégal faade do sa joni Sénégal ne yara sappo jo ñere temed jere cabantaro yimbe joy winiti be doggule hen sappo jo ñere temed nay cabanna kepti celal men hano hanis ni temetre no gas jeego jena kawre ela jalla e do sa joni ko capande jeego mo e joy keddi e juude safrobe ha joni ko leydi Sénégal kedden ene teska kewgol e do sa joni danne suusuder e mayobe de don maaji kade gila dum fuddi non fodde nder de do jonte didi ha jonte tati nyande kala ko laade jolima nyande kala ko pitali mbasama gila de non horejo leydi Sénégal Macky Sall ko deji haydara halani nyaloma hanki non e saha jonde jagorde jodi non o suudi kongude makko o yalti tigi e dejjer makko wawi suude kongudi ko fati kadi e di don yolade e don danne suude dum o holliri hen kadi mettere makko mawde no fewi e sunare makko di don pitali wasbe yabe hen kanko Macky Sall horejo leydi ni no wadi erango faade jagorde mabbe kegod makko halfinabe ko fati e on fannu ha tengti non e jagordo kalfinade den kam e kisala leydi ndi ne wawata beydude den kam kay dow eles kala e rende maaji kade leydi ndi kono non kadi o wadi erango faade e jagordo makko kalfinado ko fati a wonde wattata hakkille mum no fewi e be don awobe sabu kay yoga e ben wadobe danne suude ko awobe walla kadi ko gettobe baadi awobe mbawa nadde nder maaji kade ngam yidde yaade to dongro hopo non wadi erango non golle ne hakkitaten hakkillaji mabbe no fewi bele dum danne suude dum ene usto walla ndokko ha laba indra leydi he ha joni kabruji men e demgal pulaar se dum meto leydi Sénégal ko to leydi Mali paden o CS ko office central des stupéfiants ko tatal halfinabe habade ko fati e podde daynoje e drogo indra leydi Mali be kolori tigi wonde nyalawma alarba hanki o be mbawi duppude tanuji jeegoma jondi tonu jeegom drogo mo hinde cannabis be mbawi kadi duppude to tenu be mbawi duppude kadi kiloji didi e feccere drogue mo hinde cocaïne be duppi kadi tonuji kewdi no fewi goddi drogaji e sangaraji e gede godde e baade odon fanu e podde daynoje dum non be kolli tigi duppugol ngol dum duppa ko to nokku to wiite jogar tawe ndara khatim e der katim e tawa non duppugol ngol non wadi tigi tawtra cérémonie duppugol ngol non hono mawdo parquet halfinabe ko fatede e non gede wondude e mawdo douane e wondude e mawdo gendarmerie e mawbe police kala wondude e halfinabe ko fate cellal ade nder leydi he halfinabe ko fate tarindi e yoga responsable goddi fofo mbawi tawtede odon cérémonie woni incinération ha joni ko nder leydi Mali kedden banda o ko horejo leydi ndi nyala altine sappo e jeegoma lewru gonden dum o wadi no jillu makko to Guinée Bissau e sagal non dew gayni jode ummidi e jonde nando seyil makko nando makko hono Oumar Sissoko Mbalo o wawi joddade e wawi joddade e besngu leydi makko wudan yankobe tawtebe ndara Guinée Bissau be kali cadele mabbe non e do saha joni ha tengti non e odon bitedo Dembasi ko kanyum woni horejo dendangal malinabe dandiyankobe malinabe tawtebe nder Guinée Bissau o holliri tigi cadele mabbe burde tengtude e do saha joni ko cadele kaytaji ha tengti non e danje ko wiete carte nationale d'identité e danje carte mobe biata nina dena carte non e do saha joni ko cadele mawde no fewi o holliri kadi kanko si Demba wonde kay kanko holliri non wonde o do saha joni teski tigi nder leydi Guinée Bissau ngakkirano fewi gile consilaji ha e ambassadeur uji jodanibe leydi Mali nder an hinona leydi taw kadi ko ben bawno toppirnade be e kala saha cadele kaytaji dum non be mbadi erangude horejo leydi ndi ella mum wawata wallude be
ɓe mbawa settude e ɗeɗon caɗele banda o noon holiri tigui wonde nani wulago mabɓe nani tigui dendagal caɗele ɓe kaali e kadi ma toppirta ɗum wawi réglade ko ɓuuri yawde e yaccade kanko banda o noon nde o ummi ɗon o wawi tigui yaade to nokku to wiyete monument amical Cabral o joƴƴini toon zèbre des fleurs tawa kadi omo yaadi e jagoɗo leydi Mali kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi omo yaadi kadi e hoore jagoɗo leydi Guinée Bissau ha joni ko leydi Mali kettoɗen Mokhtar Wan ko hoore jagoɗo e leydi ndi o waɗi tigui joddima audience hono biyeteɗo o bismima o joddima audience biyeteɗo Moussa Faki Mohammad noon ko hoorejo commission fedde union africaine o joddima e mum noon e saaha wanno jillu muɗum ñalawma hanki o tawa ko jillu 72 heures woni balɗe tati mo mbaɗata nder leydi Mali Moussa Faki Hammad arani goto o marde sati timmuɗo no feewi kanko Moussa Faki Hammad noon holli tigui weltare makko mawde no feewi joddademo e oɗon Mokhtar Wan hoore jagoɗo leydi ndi tawa kadi ko musidɗo makko mo gollodi mo andi no feewi ha joni koye ndin mbadi keɗeɗen banda o hoorejo leydi ndi kañum e hoore mum joddima e audience ñalawma alarba hanki o sappo e jeetati lewru jolan biyeteɗo général Stéphane Toussaint on noon ko mawɗo dadiɓe Amérique naaɓe kala tawteɓe nder dongo e Afrique tawa kadi ko renduɓe cetal witegal Africon noon ko kanko addi ngal ɗon cetal o wawi joddade e banda o ɓe jewtidi noon ko feewi ko heewi ko fati e sécurité en ko fati nden ka e kisal e ko fati kadi haɓade pelle ceɓitiɗe e rende keeri yoga kay e leyɗele kanko noon banda o noon ɓe kanko banda o noon o holliri hen weltare makko no feewi siftinde o noon oɗo commandant Amérique najo gardiɗo kañum commandant addi Amérique najo gardiɗo ngal cetal bitegal Africom o wayri tigui jillu makko nder leydi Mali ko guila ñande 16 septembre 1919 ko nden o wayri e nder 2019 ko nden o wayri jillu makko e nder leydi Mali ko siftinde o noon Afrocon tafa tigui ko 2007 kono ko 2008 ko nden ɓe puɗɗi golle mabɓe dendagal opération ngaji dandiɓe Amérique mbawi wadde nder Afrique kala ko or ngal ɗon cetal bitegal Africom ko kañuma wawirta tigui kañum waɗata coordonné dendagal opération ngaji mabɓe ha joni kabaruji men demgal Pulaar tenumima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen ko aleda paaɗo nogas e ɗiɗi novembre aleda nogas e ɗiɗi novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni aleda paaɗo ko ɗen tigui leydi Burkina Faso yahata subgoji mum suɓade hoorejo leydi e suɓade sarɗiji kala woni ko wiyete les élections couplé kanji subgoji ɗi foof ko ñalawma goto walal gotol ɗi mbaddata catala seeni ko catal halfinaɓe ko fati subgoji ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni ɓe paari hano hannirta ni dendagal matériel mabɓe kala ɓe mbawi rendide ɗum e oɗo saaha joni dendagal matériel kala ɓene ndendi ɗum e nokku goto ɓe mbiyata maison des sports ko toon ɗum mofta ɓe goni tigui ko waɗi ɗum koliji woni pecce ɓe mbawa fecce ɗum e nder nogasi go ujunere e temedere capanɗe joyyi e joyyi bureau de vote ɗaminiɗi udditede e nder leydi jokli leydi he kala o holliri noon ɗiɗon sumgoji ne jogui nokkuji ɗiɓe mbiyata des zones rouge ɗi nokkuji noon koɓe jogui hen fayre kurhuli ko fati e pelle ceɓitiɗe ɗi nokkuji kadi ɓe jogo caɗele mawde no fewi wawde wadde acheminé woni tigui nawde matériel o ha wawa yettade toon yoga e nokkuji labbudde ɓe mbaɗa hélicoptère adda ha yoga e guure mawɗe kadi militaire uji e gendarme ɓe mbawa escortude on matériel ha yettoyɗina bureau ji vote kono noon omo jogui kulhuli yoga e ɗen guure ɗin commune aji kay sumgoji ɗaminaki wadde toon hitande hikka nde taw ko kulhuli ko fati e ɓeɗon ɗen pelle ceɓitiɗi en o holliri noon sumgoji hikka ɗe jaaru muɗum koɓe péri e jaaru muɗum ko 9 milliards taw ko haalis ko péri 90 milliards taw ko franc CFA ɗum noon ne hawra 13 millions taw ko haalis euro yidde mabɓe noon e oɗo saaha joni ko beele sumgoji ɗi ne ndewa lawol hano hannirta ni sen ummima to leydi Burkina Faso koto leydi Nigéria paɗen beaucoup haɗam ko fedde seɓɓitinde tawte nder leydi Nigéria e yoga e leyɗele takkiri Nigéria ɓe mbaɗi jangu mabɓe ñalawma hanki o kadi ɓe mbaɗi jangu mabɓe ko hélicoptère goto ɓe jendinto rewo ɓaɗo funnague leydi ndi ko famdi kala jamureɓe joyo mbasi hen pittali mumen to leydi Algérie paɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisalɓe leydi Algérie ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima terrorisme ɗiɗaɓo tawa kadi battowo ɗiɗaɓo umminoɗo nder leydi Mali ene jiiɗi nadde nder leydi hen ɓe teeɓimo noon koto nokku ɓe teeɓimo noon koto nokku to wiyete Timiyamoun e nder région mo Tamsarat ko ɗon ɓe teeɓima oɗon terroriste noon o wiyete ko El Husseini Wul Amara Wul Magdiña ko ɗum woni inde makko o ɓuuri lollirde noon ko mays omo jeeya kadi e nder temedde ɗiɗi fawde terrorisme mo laamu leydi Mali woppitno e ɗeɗo balle taw ko gostodiral hakkude mum e ɗiɗon otage uji woni tigui Soumaïla Cissé wondude e sophiste Petromen wondude e otage uji ɗiɗi Italie naɓe ɓe nangganoɓe ko ɓen ɓe gostodira konko noon mo jeeya mabɓe o nanggama tawa kadi o jinno ko nadde e nder leydi Mali omo yara duuɓi 32 musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tongulen kabaruji men ɗemgal Pulaar e haalirde ko musidɗo moon Seydou Mona Ghali
Seydi Abouba to karallagal to ko musidɗo men Seydi Abouba on ñagama yafuye kigol kabruji ñalawma hande ko caɗele weeyo joguinoɗen ɗum saabi noon ma battuɗen kabruji lawol gongol ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on